ɗiɗi e yeeso Cameroun mbo heɓani hay ɓolum. Nigéria Algérie ko Algérie naɓe ɓe pooli jafɗon Nigéria naɓe ɓe pooli 2 e ɓolum, kono kay Égypte en kaali ɗum joni foli Côte d'Ivoire 3 e 2. dartoɗen seeɗa e kawral ngal ganduɗa ko hakkude Sénégal kañum e leydi Mali. Ko kawral hirnangue africain kewal no français watni ko derby mawɗo wonno derby ouest africain nde yano artuno eɗen gandi ko leydi Sénégal ndi fooli hayso tawi ɗum hewani nde tawno ko gotel e ɓolum ete kawral ngal jawsina. Caggal ɗum noon entraîneur ji maɓɓe o woni Tom Saintfiet woodi konguɗi ɗi o haali keɗoɗen mo garten joni jewten hen. Moi je suis naturellement pas content avec les défaites. Min mi wona beltiɗo komin piya hannden ko min gaɗama mbaddu mo hanano saabe mo nannama caggal boopi gardien Mali o jokki hen lato amen goto hokka kartal boɗewal gille e dawal arandewal ngal kono no waɗira hakkude amin e Tunisie ni caggal ɗum min mbawatano heñade e yidde yomtade saabe ana wawi ɓe lutta ɓe nanna mbaddu ɗiɗo ɓo ɗum waɗi min tinniti jokkirde noon e silmaji sappo cakkitiɗi ɗi min tewti foof no min nannirta mbaddu ɗum laataki mbiɗa ñaaƴira latoɓe goto goto foof mbiɗa weltani goldiɓeɓe foof. Encore une fois mes joueurs sont mes héros. jokkat Diary Baldé en nani men garto e haala makko so tawi waktuji ɗi dokki en kono noon hewɓe kadi ko ni tan jiruno kawral ngal haadi mo arde yimɓe hewɓe jottorino tan ko Sénégal heɓata polgu ñanden enen gonnuno toon to dingiral ngal bettere waɗani na ko waɗi ko pannoɗa ko ɓeynata kon la logique a été respectée. Sénégal ɓe wawi folugol kippu Malion sur papier hari ko kamɓe wonno favori ɓe holli kadi hiɓe heɓili figo folotiro ɗo ɓayden andi 2024 ɓe yaltuno 8e de finale hikka ɗo noon e yi kippu Sénégal ɓurɗo heɓude on va dire hoolare mum hakkude mabɓe Mali kamɓe atti markude ko gonga match on hoyano sengo Sénégal mais ɓe holli expérience et aussi Mali hari kamɓe ɗen andi ɓe sakkitorno match on sappo ɓay Yves Bissouma heɓuno carte rouge donc Sénégal ɓe respecti logique on oyay respectama ewa ko noon Harouna Deme kotoma paami e kawral hakkude Sénégal e Mali eɗen gandi ko kawral mawgal wonno kawral hirnangue africain kewal ko heewi ina sabino e maggal holno jiiruɗa darde kippuji ɗiɗi ha tengte darde kippu Sénégal mo ganduɗa yawti e ɗiɗoɓal timmode yurnitogo mbaɗɗa hen Harouna tan wonde résultat o waɗi conforme wiyete bahrankore e match o no yaari eɗen mbawno jaggude ni han Sénégal ne wawno dañde ko ɓuuri ɗum sabu ɓe dañi heewi occasion ji kono ɓe nannani aɗa andi so entraîneur Mali o hoore mum ɓe dari nde wiita so gool mum on darno e darde dari nde no sikki tan fiilele magi no musde sabu sa ƴeewi match ɓe dañi occasion ji laabi jeeɗiɗi ɗi mbawɗa gool o yaltini ɗum noon hollirta tan Sénégal wawde ɗum e dow Mali hayno yimɓeɓe jaggi tan résultat o gotel haydara te no musno seeɗa kono ham sa ƴeewi match o fof no yaari ni Sénégal wawno hettuno dow no wano andude ko ɓuri ɗum hewde woti match o noon won ɓeydi ɗum musse hono wiruɗani ko derby sous région kono sa siftori tan e duuɓi 30 heddi Sénégal kala nde Mali ne heewi hawde ɗum Mali ronkani ɓe no feewi te kipma Sénégal addi o no pettirta ni omo teddi no feewi no teddi no feewi wona mbawaji ɓeewo lipti surtout par rapport e Mali no mbiruɗa entraîneur maɓɓe woni haali ko petal ngal alani ñande alkamisa nde waari de o winde kanko o darto caggal omo fad aɗa andi noon dartoɗon dartoɗon fado ko aratema ko heewi doole so heewi doole so rena he a yanat hay sa yii janiyankoɓe men won ɗo hene to Mali ɓe sa yewtide maɓɓe kamɓe ɓe belta hene feewi ha pettugol arde ngol ni ɓe beltuno kanko no darde o darinde sabu ɓe jaggi Mali ne jogui fettoɓe moƴƴuɓe no jogui kippe mo ganduɗa no wawi darde wonde ne wona darata no faɗa yimɓe ƴeewi haadi ko ɗum woni fettugol mabɓe kamɓe no tiiɗ no feewi ene keewi aɗani ɓe dañi carte bre guila fettugol ngol fuɗɗi ha joni e kamɓe ɓuuri hewde haadi kartal tonse o no wiite o
kamɓe ɓuri ɗum hewde gila coupe d'Afrique o fuɗɗi ɗum noon wona hono yonno pettugol leydi Mali par rapport e jour uji ɗi Mali jogii wona kude he maɓɓe eywa ko ɗum kay o haali mo ngannduɗaa ko toon sen fitte yiɗno haalde ko jinnuɗen heɗade ko wi ket Mali darima darde o weltanima fijoɓe makko ɓe no feewi kono tan manni Sénégal ko kippu mawɗo kono noɓe mbadduno e leydi Maroc noɓe jaltiniri ni kadi Tunisie ɓe mbawno noon follirde Sénégal ɗum noon wattidaki laatirade hono noon Babacar Sow to coyniɗa Sénégal caggal kawral e Mali ngal bon Sénégal déjà match Sénégal Mali mais ɗaɗuno Moussat comme no mbirɗon ni tan c'est un classique donc ko derby quoi tu vois mais déjà ƴewta ko même avec carton rouge mo Mali dañi o ƴewta ko deuxième mi-temps ils ont beaucoup plus joué te ɓe tampini Sénégal la preuve Sénégal dañi ko 4 cartons jaunes deuxième mi-temps ɗon noon hewɓe ina jogono ɗon kulol an a fiji équipe an ɓuuri ɗum limore gotol loggi kewani c'est ça parce que en fait yimɓe cikkanno ko surtout avec carton rouge o mbino ko clairement que Sénégal ma wat éclaté carrément Mali ma filum 4 wala 5 mais c'était tout le contraire deuxième mi-temps o ƴewta ko Mali ɓe joué ils ont eu des occasions Sénégal dañuy hen 4 cartons jaunes deuxième mi-temps holliratat ko match o ça devait pas être facile parce que c'est un derby comme tu as dit donc c'est un derby vraiment mais quand même ɗum ñi paɗanno en fait paɗanno ko affaire o weeɓata mais quand même d'autres choses aussi parce que won yimɓe keeɓi mais par exemple les influenceurs et tout ça des gens qui font des chroniques et tout ɓe mbi clairement ko Mali so waɗino éliminer Sénégal o équipe o Sénégal jogui kadi waɗo déception mawɗe Sénégal ete so Mali yaltinin Sénégal sikki ala Mali ma ƴettoyi ray o ɗum kam hewɓe ina jottirino ɗum yewtere nde no dogo dartaki en keɗoto mo ganduɗa ko gote fijoɓe leydi Sénégal caggal kawral ngal Crépin Diatta ko gote défenseur ɓe keɗoɗen mo garten je pense que ça fait partie de notre objectif ɗum ene jeeyano e fandare amen e komin jitno gila nde min iwata Sénégal ha joni eɗen keddora lawol jutgol min beltima noon no feewi e polgu ngu e lumbade e ɗiɗaɓal timmode Mali holliri darde moƴƴude kono hakkude Sénégal e Mali koɓe sehilaɓe ɗum waylota ko haydara amin fada kala équipe bawɗo ar je pense que toute équipe qui viendra on est prêt te duuɓi ko ɗum mbawnoɗen haalde e ngal ɗon kawral Sénégal kam e Mali ngal kono noon eɗen gandi heeɗiyankoɓe men ɓe kamɓene ko e yewtere nde ɓe jiiya no wayno noon ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe ene kawri nayaɓal timmode ɗe jaari no ɓe jiiri kippuji ɗi darde mabɓe keɗoɗen yoga e mabɓe garten joni football waɗi hantiti ɗo franchement match belɗo yawtiɗo hakkunde Côte d'Ivoire e Égypte machallah kono min kam ko ɗo ɓurmi cikkumi Sénégal ɓuuri wadde à l'aise ndi koɓe kawranno e Côte d'Ivoire par ce que Égypte e Sénégal ɓe gandodiri ɓe mboyi hawrude e compétition ji mawɗi cikkumi ko ɗo ɓurantaɓe waɗande à l'aise ndi hakkunde mumen e Côte d'Ivoire voilà en jiiɗo demi final belɗo kadi inchallah yo Allah tawne ɗum Égypte Sénégal e Maroc Nigeria ko hunde mawde par ce que ko selli ko surprise ala kala ittuɗo ndiɗo kuɓeri kam gande ka pattam lamo e Afrique par ce que heɗen mbawi coupe d'Afrique mbaɗo hono oɗo wayre Afrique walla tawi meeɗi wat hay par ce que équipe aji mawɗi joguiɗi doole ɗi foof jaahi ha quart de finale ɓe jaahi demi finale Arouna Deme kotoma paami e o wi ko so tawi coupe d'Afrique mbaɗo ni en tout cas ko fuɗɗi yiyede ko so meeɗi waddeni ina wayno wayri wi noon ko Oumar Ka ha toon to Banjul leydi Gambia en calmini Hawa Sow toon to Paris la France kono en jii no ɗum yaari ni kawre ɗe joni mbiyen min kalanno wonde ina wayno prolongation waɗani faw petta kawre ɗe foof joofi tan ina wayno ko e nder kawral ngal ete bituji mbaɗi ɗum kadi wona ko heewi wiyede no feewi e so tawi follotiro kan tolnimo ɗo Harouna waɗi ina wawi wiyede kan o en tout cas e ko yawta ko notimo ɗo fadino adde ɗum mbo fikki ko wiki favori ji ɓe ngannduɗa kañumen keɗɗono dow ɓe kañumen fof ndimi statut men to paɗanoɗo ɗon ngari sa a ƴetti Sénégal a ƴetti Égypte a ƴetti Nigéria monen fof holliri hoore mum darde fonno darade wadde feere yawa nanude mbeten awatude hen nde ɗum mbaɗi nani so tawi an woni favori a hawre équipe mo ngannduɗa ko dari caggal no fatma sa yawani nannude ɓeɗo to musde eyi Égypte hanki yimɓe puddi tan salminago ni waɗani tawi nanni Sénégal yawi nanude eyi Sénégal hay mi-temps tawi ɓe nanni Nigéria noon yaari kañum hakkunde ma Algérie Maroc ɓe ɓuuri musde hen seeɗa te ne Maroc nanni de Cameroun hankadi kala fonno darnude plan ji dañnoɗa fof hankadi changé wonnoɓe favori ji ɓe fof kolliri koye men jaawi darade law darde nde ngannduɗa ne keeɗo yeeso soɓe keedi yeeso hankadi
paɗowo caggal o alay sago yalta so yalti noon match udditto so udditima kamɓe ɓuuri hewnole ɓe daña noɓe naniri ko ɗum walla noɓe darde nde ɓe darde ɓe jiiɗi nde ɗum waɗi match uji kanaɗo kanji fof ɗi udditi hanti spectacle waɗi haadi eyi Harouna ina wayno weygono dogo seeɗa min ƴettiti joni jaari ina wawi wiyeede hanti kam ko arata ko weɓata en limtinani kippuji 4 Sénégal Maroc Égypte wondude e Nigéria ko gotiri e ɗeɗo leydi tan suutata ngal deesiwal firti ko bettere waɗata kono won hewɓe wiiɓi hono kaf yuɓɓiniri alhaali o hikkini firti ko mawɓe ɓe kam sikki ala alay sago ɓe goɗɗiyanna ma wood joni kalɗo e heeɗiyankoɓe men ɓe kalɗo hay ko Sénégal heddi toon to Tanger walla ko Maroc heddoto ɗo e Rabat ɗum fof kadi ko cokki e yiyanima walla ko noon hani waade non ɗo nde wawi wiide kono wata yargol en tout cas favori ɓen fof ils sont là tous les grands ɓe holli mbawdi mabɓe ndin ɓe holli hiɓe heɓili fi folotiro ngon si en ƴetti qualifiɓe demi final ɓen ko e nder nayo ɓen iɗen mari ɓe fof mabɓe ɓe ƴetti nde haysi ko nde wotere o compétition ɗo ko ɗum waɗi ya 13 comment je vais dire 12 trophées en demi-finale donc ko ɗum holli manam e nayo yaaɓe demi-finale ɓe sa rendini kamɓe fof ina wayno ɓe ƴetti ray o laabi 12 bandiraɓe ɓuri famde tegile no woniri joni noon sen ƴetti match ji ɗin wano sa ƴetti Maroc Nigéria ɗe gandi na match weeɓo surtout fi sengo Maroc on a yi équipe Nigéria on ko wawɗo yultingol biji 14 bila folotiro ngon fuɗɗi ko on kippu ɗon to wawi heɓugol taw adadu biji ɗon e oya match kadi sen ƴetti Sénégal Égypte ɗon kadi ko andidirɓe ɗiɗo woni fottude ɓayiɗe manditi 2022 ka kan Cameroun ko Sénégal ƴettuno ɗon ka final ɓe piɓe ka ɓeynata ɗon tir au but e ko kamɓe kadi yaltinnoɓe fi éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 Dakar wonno tigile donc ko andidirɓe ɗiɗo woni fottude Sadio Mané o yitiday e Mohamed Salah en tout cas ko folotiroji towɗi folotiroji towɗi Babacar Sow haade mi arde ma en duttoto toon to hettiyankoɓe men ɓe ha joni kamɓene eɓe beddima jiyande e ko fayi aéroji ko holnomi jiiri woni équipe uji wona Nigéria en e ko nandi hen keɗoɗen ɓe kadi garten e kadi Oumar Mamadou Sow sen paami kadi Tanger ko porte bonheur Sénégal sibo ɗum Sénégal eɓi toon polgu e Botswana, Sénégal eɓi toon polgu e Bénin, Sénégal eɓi toon polgu e Soudan, Sénégal eɓi toon polgu e Mali kadi min paam kadi Sénégal ma heɓ toon polgu kadi e Égypte eyyi nden noon Tanger ko porte bonheur Sénégal eyyi min e yiyandam jiimi ko Maroc e Sénégal final. Donc hande kadi Nigéria ande holli vraiment football min kam mi nimsiriɓe pourquoi ɓe jahani coupe du monde vraiment o Nigéria so yani coupe du monde hikka eɗen africain kam min dañ kam yaaka espoir mawɗo e mondial he kono vraiment hikkam vraiment Nigéria mankugol mum mondial o min vraiment mboɗo nimsan ɗum faiblesse Maroc hakkude mum e Nigéria ko défense o défenseur uji Maroc ɗi hay so tawi ɓe mbawi falade attaque Nigéria o de ko tampere mawde ɗum kam mbeɗa andi ɗo ha ɗo o bandi ha ɗon wondi défenseur uji Maroc ɗi faladi attaquant ɓe Nigéria ɓen goni Victor Osimhen Ademola Lookman en ɓe ganduɗa ko accord Adams ɓen gona weɓɓe faladi Babacar Sow aɗa haalanno ko nande majjum nani wayno ɗum weɓata non weɓata wawa weɓde en fait te ko wajo wi ko joni tan ade Nigéria yahata coupe du monde te équipe mo jogui o won kalɗum joni effectivement min je suis déçu aussi parce que effectivement fotiri wonde yahade coupe du monde waɗa représenter Afrique Congo yaltiniɓe barrage uji exactement mais équipe moɓe jogui o min de toɓe janama worgo way déjà affaire kam weɓata e Maroc ça c'est sûr et certain weɓata e Maroc attaque moɓe jogui o te kadi aɗon kaala défense effectivement Nigéria dañino probléme défense mais sa ƴeetodimo gueɗe 8e de finale et quart de finale ɓe mbaɗani encaissé but ils ont battu la Mozambique 4-0 te Mozambique tampinino poule contre la Côte d'Ivoire, contre le Cameroun, ils sont fatigués ces équipes-là. T'es joué au Nigeria, ils n'ont pas encaissé de but. En tout cas, le Nigeria n'a pas encaissé de but. Et Hank contre Algérie, c'est pareil. Algérie a tiré gauche, cadre d'Agnan. Bila follow tirangon football ko biji nay be encaissé. Donc kadi ko phase de poule. Phase de poule e nder kawri joyi mbeɗa fiki kawri tati dawal ganalal kawral jeetaɓal timmode e kawral nayoɓal timmode ɗum ni kadi bonani wonande ha joni falotoɓe loggi Arouna Dema nani oɗo biɗo toon to Tanger
sen kali francinkore bandiraɓe ɓe jaafo ko porte bonheur manam ina moƴƴani e Sénégal goɗɗo mo ƴettunomi woni omo ganduɗa ko ɓi Ablaye Mbaye Peeh o mo ganduɗa arina e biɗo ɗo ko Tanger wayi e Sénégal kono stade maître Abdoulaye Wade Diamniadio wayi équipe Sénégal o garɗo toon fof ɓe lappat Harouna koye équipe o ɓurɗa ɓadade ka cukku fedde rendinde jeyndiyankoɓe ka cukku hoorejo nden fedde rendinde jeyndiyankoɓe Sénégal hakkude Sénégal Égypte Diary Baldé haali ɗum nani ko tarik kawre jawtuɗi ɗi enen gandi mbeɓano beele hata sikki ma ɗum weɓan ɗeɗo baroɗi hakkude mabɓe Firawneɓe ɓe mi sikkani hankkadi ɗo tolniɗen ɗo ceerno Oumar weeɓi natti wodde coupe d'Afrique sa ari hay tolnima ɗo henne ho muusi tan dañta muusa ne feewi hakkude mabɓe saha noon a haali ɓe de duuɓi ɓattiniɗi kala nde ɓe kawri no muusa ne feewi Sénégal e Égypte hankkadi honti histoire goɗɗo ayi ndeɓe coupe du monde 2022 Sénégal hanno Égypte yaade coupe d'Afrique 2021 tota Cameroun Sénégal hawno ko Égypte tiiɗoɓi ɗum noon hollirta tan wonde équipe aji goddonirani no feewi banggue niveau kamɓe poti seeɗa e tema Cameroun eto yoftade ɗum Harouna nde kawrɗa e neɗɗo fof no lappuma mbe sikki ɗum waɗat kawral ngal ma ɓeyde sattude no feewi wonandi Sénégal naɓe ɓe sa ngabbiti dow e histoire Sénégal kala nde kawri tan musat ne feewi hen sahaju Égypte hawo hen sahaju Sénégal hawo kono e duuɓi battidiɗi ham Sénégal battidiɗi ɗiɗi tati ɓe battidi hawde ɗi ha wattude ɗi fettide ɗi Sénégal kayiɓe ɗum noon kamɓe ɓe jitta yoɓtade kono no haaldiri ni Tanger noon ga ko jittiɗo marque no fewnitiɗo no feewi yiiɗa Pape Thiaw Guila ari wi tan kañum yiiɗa dillude yiiɗi ko jooɗade ɗo jooɗoɗo gotel waddi kadi sa hawatan ɗo jottoɗa ha final so final o ari kale mabɓe polɗo Sénégal Égypte polɗe mumen fof gay Rabat arata tawto ga polɗo hakkude Maroc e Cameroun kono sen ƴeewi ɗi kippuji nayyi ko kippuji ɗiɗi ɗi Maghreb Maroc kam Égypte ɗiɗɗi Afrique hirnague enen gandi hunde nde weɓata way hanti kono cenɗe ɗiɗi Afrique goni e foɗodirde ɗon e Diary Baldé hayni e wamboɓe na mbiyen jinggoɓe ɓe ko noon puɗɗi feccurade e oɗo saaha kono ko ɗum holli kadi wondema nini football africain on ko hakkude ɗin partie ji ɗon ɗiɗi Afrique hirnague e Afrique maghrébien o e hoore ɗum kadi ko waten ɓeyditugol ɗum hikka ɗo kadi wiye sélectionnaire jo ƴetto o ñaariyasi ɗo ko sélectionnaire local jo par ce que sen ƴetti ɗi kippuji nayyi qualifiɗi demi final ɗo ɗi fof maji ko kippu ko sélectionnaire locaux ɓe woni entraînude ɗin kippuji ɗon ko ɗum kadi holli talent africain on kadi no follude no follude Babacar waktuji meɗen ko seeɗa keddi hen ɗiɗoɓe Afrique safalɓe mbiten e ɗiɗoɓe Afrique ɓaleere woni Afrique subsaharienne kan o fuɗɗima hollirde hoore mum hanti yimɓe mbawi jogade miijo holto Allah haali o jogori yarudi En tant que Sénégalais, bien sûr. Sénégalais, même si j'ai peur. Parce que Égypte, dernièrement, le Sénégal, l'Égypte, donc, c'est difficile parce que dernièrement, le Sénégal, l'Égypte est déjà empêché l'équipe de Coupe du Monde. Et la Coupe d'Afrique d'Omu. Salah, Salah, mais il y a toute Coupe d'Afrique. Salah, il y a Nyander, on a un Rokiri. Exactement. On a winda 26. Gilden kam Sadio Doucouré kam ko kullu c'est ça exact min kam personnellement mo tawe bata e Sénégal mais quand même mon prix en bara den ndu tan Allah o Sénégal yo Allah faabo dum non waktuji meden gati ha laabi Arouna Deme yettima me jaarima Diary Baldé ane Babacar Sow juudi modon punnama Nicolas Benita to karalagal to ane Benjamin Abayou on jarama Malang Sonko to karalagal hato Dakar lamorde Sénégal on jarama tedduɓe adi men ko yontere fande so geno haaji ñalande kawral timmode nde jogori on jarama